ngotu ka hotel ko dumi fallo yetade kambe yaduno be ardi hade on ala do e sigole mi faman ala ne lodi o ka tel fo ko yata be dati gadi ka sa murmonga be wala ni patron du metti Kire Jallo Bahar satane Jallo mi werna ma ka tawa Jallo ko ya weru ka jayruwa kami hajjata don taw don Jallo ko amata e Jallo kon sanani gorko tugula ko hayma be peri gorko hande si hersano warayno amuti di ende julle pelletu dum papa Jallo a hersali Jallo a hersali ko majini taro gite ma henne gite kaya kayaru gite bondo sulmeru ko buri ma baron kono juuto fo ma do fota ndu ko juuto e no kono a hersi Jallo tawa ala ko wada si wona ya reedi be ngwa sitta min Jallo mi werne ko min darmi mi jamfo ma hore don dum no hersi naaki ha feƴƴiti kono anta wa ko be ngwa mi werna ma ka galle mi fagga ma jamfo dana ka de be ngwa e Jallo ko ton toñu mo na kan ko reedi ni kono hay sida ta kombo reedi ma awa kombo reedi ma woni kombo reedi ma ko mboyri reedi ni honno ko mboyri tigi reedi ni mi amin do mi ala na reedu men du diga ner galle da reedi mabba min ka ko mboyri reedi ni la honno min ka te ko mboyri reedi ni te ko mboyri reedi wol honno mali toja ko toña tam sira abbelan to jonno mi ala kono mboyri reedi ni lan nani o indi wosi mi yalme walde wola ko feƴƴi ko fop min kan no mi yeme walo ko no mi reedi ko mboyri reedi ni la min kadi ko non tigi mboyri wadi riya reedi ni mi ko non tigi kanko tigi ko reedi ni men foppa men boy e ba sata boyri tawta ko reedi ta be ngon fattu clandestin min dona fattu clandestin mi reedi hey ko clandestin accireni wata on soban kadi ha feƴƴi na yo mona boy ala docteur wi ya de mboyri ba addu do mboyri ba juufu do kaaba ha mboyri yawra e wosu do mboyri ba fumo mi harmini fi mo kam harmini don jibe fumo memane na babu si on yattare si mi fellade on haray wanami mi yo im so mi bacci ala imbe mi yo im on hersata da ko sogoloji bondinan galle be jibalan galle den be hada kali julle den simi nangi mi hala rawanduji mondi Allah minna Wota Wirtan Allah minna Wota Wirtan minna ya dara Wota ukaya problem Allah ala ko mi otira wala mbudi tuba yangila Mena Allah Wota Wirtan. Beya bondi buri lang wirtilan ni. Mena lo. Bay be tuti mi wina ba. Wota Wirtan. Mena lo Wota Wirtan. Mena lo Wota Wirtan. Bila na Wota Wirtan. Yan lang ang tabi niya mata. Ang tabi wala to. Ang tabi
Ajatila modi, ajatila famille fo. Komin to jattuma modi. Anga jattala modi. Ora ila nyanna Anga jattala modi. Ila modi ila pusa ni mo. Bila nyanna amularo ngida jaka ila keli o. Modi sulmeru. Akuri wanda sulme. Sulmeru kaburo modi go. Ay ay jon mi bay ko mi keli modi mas ko bodi ba keli la. Ba keli modi ya. Ba mari mbudi. Ottoro yandi yalla. Ottoro yandi yalla. Anta wasi wana mboyri redin tama. Komboredi mandudo an komboredi mandudo nan boyri redima e yo Allah nan boyri redima sitta min do sitta mami fala atene ta famondire sida famondire ngondu ngade kata do sonja ka yittila ka dewgala ngangi tila ka dewgal haylinira sedo ettu ko dewgal do jattila modi mi jattima modi ko tun jatti modi mi jattali modi ba wonu gollu ko jattila modi ko mi jattima modi a jattila modi ko watten sanani e jabani lan waɗen nene goto yagal ye ndaɓɓite modi waɗe ndaɓɓitude o sanani e jaɓi ma ndaɓɓito e mboyri o redinila sele ɓayɓe raɗi ken a hottaka modi mami hottaka modi allah ni wan noon andi e mboyri ta wullu ɗum fes ta wullu ɗum wona wullu ɗum may allah jaɓiga mboyri uyande mi wullo kada wullude ɗo ko wone wullude arima yande minne sa wulloya wullude nami fangi may yande arima harmay ɗaɓɓo e ngule Babe. Babe, fiyam boni. Hey, Fiyam boni, babe. what did you do? Fima boni hon. Quanto bem mau? Ziko ya dola ke mi wataki. Quanto son chimani boni? Yake. And wandu don ko minge benga me yudido. Me yeyi sejour don ko gore jango. Babe bengwa. E bengu gore jamo mi taytongo. Be acci e sappo e ɗiɗi ɓe tawi kamɓe ɓe ala ko ɓe waɗa si wona jonnugol hoore maɓɓe boydijo wonɗo to yineteɗo boydi on ngo reedinaɓe hakkunde ñalla baaɓe ngorejo an on noon o min fof amen min andi ɗum noon o raɗodi men ko nder galle ton jonci anni Sabbi. ɓe ngo an mi tawi min mi wata ƴettude on noon mi yatirama ko nder galle ɗon ɗo mi tawa on ɗo Sabbi. Ɓeygu ma o conci ma ɗi wo acca ton fof mi acci ton fi honnu a huɗa ɗo baaɓe wona kuddi kono mi tawi mi wata ƴettude sappo lam mi haalanma gonga on a yaha koɗu welsiɗoɗa ha ɓeygu ma reeda tawa ko ya yaltu acca ton conci ma ɗin e mi hurtike ma si wonano ɗum hey kam mo jattima ɓeygu jattumo ɓiɗɗo hayno artaraɓe ɓiɗɗon ɗo awa taw mi anga hulata a hersata a wona a gorko si tawno wara ko a gorko num a artirani ɗo ɓiɗɗo on artirade ɓeygu ma o jibina ɗo joɗoɗa sabboɗa ko hommo ɗon arata ɗo wiya kañum woni baba ɓiɗɗo on ka awa yaha ɗaɓɓiteyamo ha ka yiɗamo o a nataɗo e ɓawa makko mi ha attention mi haldema goyi mi hoore to soppame ɗuure regardez moi ça non mi heɓali ɓiɗɗo layifujo ɓurma e mbaɗi no mettanno hey kam si ɓiɗɗo ma on artali si ɓeygu ma arta ɗo hande si o arta ɗo hande miitita luɓaki mor e mbaɗi no muusine eyo min mo jattinam ɓeygu mi jettay mo ɓiɗɗo taafo taari ndu loonde
taafu taariiɗu loonde Boyri ko hombo tuuti ɗo wola nan ko hombo tuuti eyno turre ko hombo tuuti ko madame bebe tuuti hombol maɓɓe madame bebe hombol maɓɓe boyri hombol maɓɓe yalla ko madame bebe patron mi andi ko madame bebe ko homboy maɓɓe hakkunde Allah patron ko madame bebe tuuti hakkunde andi ko homboy maɓɓe tuuti hakkunde c'est Diop na ko noon sojude ɗo hannde kadi mbiɗo immi fiyo o yarno fuleji ay fuleji fof lanniɗa ɗude mi andita e goɗɗo no tuuti ɗo ko hombo tuuti ɗo ko hombo tuuti ñaamin ko madame bebe tuuti homboye maɓɓe ayi yaade kadi pousse eno kadi wonde eyno a yii e yo ko hombo tuuti homboye maɓɓe hakkunde Allah ko madame ndaara ndo moƴƴa eyi nenne madame bebe taɓe tuutu mi yaada e watta hoore ɗon mi madame tuutu madame bebe ndaara nga moƴƴa eyi ya faala ara ko visible ma on sumi andi a feeta a kaano tun wata e lorrinde eyi Diop a kaano tun a feeta ko hombo ɓeppi astafir ko hombo yooɗi on noon ko hombo tuuti ko hombo tuuti hakkunde homboye maɓɓe hakkunde Allah ko madame bebe si fere hakkunde Allah ko madame bebe si a yaɓɓiɗani simi diretima ayi ɗe ñande ɗo to yaltiroyta ko hombo tuuti monsieur Gante en ɗo ko madame bebe landeɓe tuuti goli kombo homboye maɓɓe tuuti ɗo haɗay ko mbaɗa jombo komi faala e waɗi kom immoɗen ki san yehen ka espace ma yehen beta fm ma zpp fm ndaaren no yewtiren holliten ka radio a faami ka beeɓeygu ma ara ɗo beeɓeygu ma arta sino ɗum haray moƴƴa amma so yiyaade ɓeygu ma ndaaren ko no nangirten boyri a faami nangen boyri warta ɓeygu ma sina ɗum haray moƴƴa haalaten ɓe wiyen ɓe joni waɗen plan wiyen kala yiɗɗo jiwo o waɗi 5 million o heɓay 5 million heɓay 5 million ko jonno mi inni e waɗay plan wiyen kala yiɗɗo ɓeygu ma o heɓay 5 million yo jama on wallito en yo jama laɓe o wallito ɗen hetten ɓeygu ma min ɗo baaɓe min gonɗo a faami na yeddugol on kono min on ɗon o on nomo min artirgol ɗon noon ɗo min no sattanimi de hiɗa suusi mi wolade ɗum hiɗa suusi mi wolade ɗum taafu ɗaari loode a hersataam nata foyagal ɗum ko ɗum accirta ɓeygu ma ko ɗum accirta ɓeygu ma hi a wawata mo maîtrise jogoɗa mo takko ma noon ha artoto ɗo on tuma mi régula ko woni affaire mo nata foyagal ba non non ko liɓuɗoma gatuma liɓuɗoma o gatima
sina dum ɓeyguma woni bonɗo anangimo a watamo jogade ha musidal ngal yiida angiɗa wawi tande hoorema mone ko an jommimo en famodiri e yaay ko falɗon yo yaw ton na ko radio falɗo e yaw ko ton amay na mbaɗno wettin feƴ may a hersatama Yettete la dimension. No anche mi winda ma hamiron kiko winda ma hamiron ko baydani mala inde ko mutira téléphone angon de balde do fotno da wallahi mi allah hebude tan charge gol téléphone min ya sanzo appareil do kura no 565 wala kadman na fi téléphone mo de amen ko tawoni mi ala am da be ala ka sa yo de mono ben sa di mi de yani haje ma kono mi futa ni marata franchement asa da téléphone ma ba ka am da fe ma de ko aka ora do ni de mama ya gi fetu jini do sen dimandi ko musidɓe julɓe wonɓe heɗade o radio ɗo ko annonce ko jiwo amen woni ko majji wiyeteɗo kajjato himo wondi e jiwo danejo wiyeteɗo hadiyato jiwo kajjato ko ɓalejo haray noon ko kamɓe suka murtidi on no wiye mboyri kala yiyituɗoɓe yo naɓɓe ka gendarmerie ɓurɗo ɓadade o ma ɗum o nodda men ka numéro ji amen ɗo mi jonna joni numéro on haray o tigi no jogui fodare molnade haray 5 million no toon ko wiyete ko ngenari ɗum ɗon haray kala yiɗɗo ko yituɗoɓe haray no mari ngenari molnade 5 million bojo bojo Na. ko mi noddirma ɗo no woodi goɗɗum ko mi nanno wole ka radio ɗo joni wono woodi suka go murtiduɗo ɗo e jiwɓe ɗiɗo reedini ɓe Koto. suka on ko mboyri innete o joni noon ɓe wi kala yiwɗo suka on haray 5 million no waali ɗiyo jonnete ɗum ɗon ko cadeau makko saabu haray holliɓe suka on holluɗo Koto. Ay non kono joɗɗaɗo ya jentare radio kono joɗɗimma ɗo ha joni a ya laɓɓutuɗa ɓay ko yiwgol mo tugara yendi ke 5 million o walli ni ko radio ñimmoɗa ya ɗaɓɓita o ndara sa heɓayɗi 5 million ji ɓayɗandi baba no yalti accanaale ngay ko ñaamen ka a woodi gonga ma miña koto ɗande ko ñaamen alaka so dimmo ya ndana sa ye wallahi ko gonga ma accu remi ɗannino lanko suuɗu ga awa Kanko men min ta waɗani
jiwɓe onon koni ɗaɓɓoɓe golle ɓe Kita yandi fiyan. onon koni layɓirto kako wujjayɓe Oh, me wujja tan tan janna ke modi mira. koni warroto onon jippo bon on koni e jiwɓe onon ɗumannotako onon koni to ngelata luuso e layko onon jiwɓe koni ɗaɓɓo golle no yarani layɓe sinna ye layko sinna noon naɗo layko Apa? Siap. Kira? Hah? Apa lah ba toragol quoi? Kok telepon mi fala? Aro hit botoni. Kok telepon? Kok telepon okala. Wana onu no e kok. Telepon me kok arai no laba seda tumpa. Angkon dua tat. Kodi lamari do bandirao. Telepon mako. Kokon no kani kwa andi. Jono. Kodo go ini mendo. Wo men na bukok. Kok ko men na yos kokon no laba seda. O ay mo modifiande mo ina na mo ya kwa. O hendo telepon. Kono jiungkum. Fima kono yurma mi man kono mi dudira kaiga. Nono ngandara sendika. Ko fallo ko ya oka parce que andi ko sabu bandirawo ya kan mon wadirde ay ka andi an kay da mari bandirabe ara fala na ya oka non kado Kenapa bindara? Nero kan kali def. Yo tiga ida ko fala ko ngata. Odo ara moje. Iya, frère. Ya nanda motor fusala mako. Iya ko. Bigrao do labi de. Kok keso go ini? Odo mo e frère. Tapi ayo balo ko bonari ko. Ben mako keso. Landa sambalo ko bonali ko keso no. Why? Audi ta do abonna mara fuki. No. Ara gonda gol siko ko nga motor si ala tan jakala. Okay. Gra, merci na. Merci. Da vesti que vrai. No, ya la de gol le vrai. Amin ya. Merci man, ha. Merci dan. Da gol da do bandira wana. No problem ana na mana. Merci. Oro nani fio bandira mako di. Oro nani fio bandira mako nan. Bonan la vai. Mironki hakkunde ni Allah min mi yeeyami jindi ha mi weelama. Mi weelama fewno hakkunde ni Allah mi weelama. E Allah ta wullu do bay nantu weela ndi do non de weela. Non kono gerreten ɗum ɗo joni no ngala ko ñaame ngala ko yeygay nokku kunengi Allah min mi ronki ɗum ɗo fewno min mi ronki kof Allah cungermugol he kan andi ka gudron ka feƴƴirayno ɗen ɗo wonde yahe matiti enen ɗiɗo andi sukano udditi ɗo restaurant seeɗɓe vrai ɓe ko arata ɗon kon si e yehi ɗon seeɗɓe ɓe ɗandi ɓe sustayide jiyo ka haray ɓe konki si ɓe heɓe konki uddite ñaami ngarsike men on ka woni udditugol ngol min joni jokka min konkuɗo mi uddite Allah ne uddite ya wondi ɗo e wondu tawa ɗum ɗon aronku tawi ɗayna ɗo e ɗaw
udditande yimɓe fiyal an kan a wontaɗo mi won a wata wolin noon ayan aga an toujours ɓe yilditira e ɓawre an de mi anda kon woni kakilo miɗo waɗa nde solution fino ñamiren miɗa waɗa nde solution fino sonkino a way mom kawre goudrowal on géranjo ɗo ɓeya to kono ñande gogo yo kono ndiyan koya tigi ɗaɗi sukaɓe iwataɗo amaynani welama hakkude ngal sera meɗen habbiɗo goɗɗo no gasara e waro ni ok probléme ala yo nato na laato yantu eyo onon kaga quartier ɗo wonno o meɗen naɗo men feƴƴa woni meɗen wonduno woɓɓe ɓe gartidirno ko ɗum waɗi si ɓen ari ɗo ɓen tan gonto e ga wonno menen ko to honno teliije men go Bon, il y a sandwich? Non, non, non. Omelette? Oui, oui. Et quoi encore? Non seulement omelette. Ah bon. Dis-moi, tu as besoin de ça? Mais justement, si, c'est ça qu'il y en a, on peut prendre ça. Bon. Il faut mettre le plat pour moi. Ok, voilà. Bien, c'est bon? C'est bon. Ça va? Oui, ça va. C'est madame ou mademoiselle? C'est mademoiselle. S'il vous plaît, là, et ton ami? Elle aussi, c'est mademoiselle. Non, laisse tomber, elle ne va répondre, elle va répondre. C'est madame ou bien mademoiselle? Non, c'est mademoiselle. C'est mademoiselle. Mais vous êtes belle, hein? Merci. Ça va? Tellement charmante. Maintenant, pas vite. Mademoiselle, invitation. Non, c'est bon, c'est bon. Ah, c'est bon? Non, c'est bon. Faut manger. Ça va? Bon. Ça va bien à côté. Faut manger, hein? Faut manger. Faut dire qu'il y a pas de bien, hein? Donc, c'est ça ici. Mais maintenant, c'est ça. Non, c'est la même chose, la Guinée. C'est la même chose, hein? Regardez, Bien. Ton numéro là,
pas bon, c'est pas bon. Eh, ala kami bira. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Awan jara malbarka nan. Votre numéro là. Numéro de téléphone. A John Marbe. Pour toi. C'est combien? 623. 623. 85. 85. 55. 55. 07. 07. Et votre nom? Votre nom? Moi, c'est Diara. Diara. Melissa. Aïe, non? Diara, Manani. Diara. Aïe. Master. Ese bi kana na yi. Mula wa fe pe ka muna bi. Ye de ki makini an yi ga ni muna dunya ma yi mo be de de ji kwa. Itu format kenjernya. Tak apa ko. In ba kenjer ba be ya. Kalau mau kopi don dia wong ni kana bi. Tapi nya orang ni dulu tante mo ma to hada ni. Ma to ba ni dulu. Vera. Oui. Vera. Vera mani. Masuk deh. Kalau fala. Kafe. Kafe. Jangan kau Mau pada fala nuut. Nuut. Kafe ebira ni fala. Kafe bira. Wala na alam dong bofo defa de tati. Tati. Eh? Jangan kena di kota Allah. Okay. Pero no, estaba. No, nomás sudah. Berang, Indo. Bawa jelu waktu. Bawa foto tim iwan. Tati. Ni, bawa foto tim. Jelu dong awak dah. 12,000. 12,000? Ni. Oh, okay, c'est bon. Acum de la malu se afirma. Ora wata sigare tonnan. Ara wada da ora di tasilo. Hey, la famille, mi come risolve? No, quando ngai si ko yi ma ande ka de fam. Wala der ga ko tinan. Okay.
Awa. Awa nani? Alhamdulillah. Pada gol lah deh. Nanti yo. Nah. Jangan ni mak kaisang sam tu. Sang. Nyau dah lah. Dia lihat bidai bu. Lah. Oh, dah jaya dah. Apa jarang. Bukan kembali tu gua bila tak kanet. Awa. Rumah. Rumah sedikit. Jangan aja. Awa, Jun. Ajaran menjadi ya Allah mat. Awa dah Jun. Awa jangan. Halo. Woi, halo. Woi. Abo, pera, bukan nak kesah pera bo. Uap. Fala buna dan dinheiro. 1 million francs CFA. Hein? No, c'est pas vrai. 1 million francs CFA. Abo buka boleh lihat sini. Bumi silap sini. Si boleh sini pindim kadera bo. Oh, ada kita. Hah? Ah no. 1 million francs CFA. Non, ai maintenant le go quoi. Merde. Sekarang. Kau nunggu ala ni? No. Kau buat je bon na dum di mazu. Aku dah lah. Kau nak off ala la yawa je quoi. Kau tu bawa. La jogi remar quoi ni nak ni mama ki Guinée Bissau. Lu ti di 1 million francs CFA. Kau nak di mi do? O kan go waka ti muda ni ko di mambi abino quoi. La yawa no. Wallahi kan ngacalimu. Mis ko mi billahi walla bi kipaya ba. Hakku nangi Allah. Timodo, mi said mari, mi yayi le de bulko na mi ba si ba de yaw de do quoi. Konto honto yada, ba. Mi yayi pe jibuy. Honto yada. Pe jibuy mi voyage mo yata do ni. Si mi ati do mi jogi remar quoi. Ko honto yada. Mi wadi kindia. Mi dom. Mi voyage mi yayi compagnie. Mi dom. Mi yayi Mali. Mi dom. Mi yayi Mamu. Ay labe, fapu mimi yayi. Ibe gido fapu mimi wadi quoi. Kono ko mi yayi o do ma jodo. Halo do portugais bonna do la yawa de quoi. Ko anga ko billahi wallahi kipaya makko. Timodo. Kono tan téléphone. Mais handu no adda mbude ani ngande. Kono so adda di mbude ngande si tawo yo. Mais huto dire. Oya de. Ko 12,500 ko be jomi mabbe woni 12,500. Mabbe torto bene. Ni mabbe torto. Mi yejju jago 5,000 na jonna nambe. 12,500 woni jeru. Woni 12,500. 12,500. OK. Hawaran biara. Nano ko ya go kabido. Kabido. Ato ya. Kasa umutaji. Telepon makko nono. Abina. Ami ya mo do. Wati wa telepon makko. Ay lumu kota. Habbi mi dara taw. Ay mo to yala ne dum fa bela. Yo population mudi ani. Ay. Waya ba population ya mudi ani. Ay kaya mo ya la dentro yo.
No metti si fa detto. Godari non è mo ya ata kutta karabara parara jamati chararo. Hakune ngal jaga ko fonjo. O ya dia bulian ngo jadi kamere fuka la ka. Ya don. Woi ka yoy. Anda aja kira. Wadoy. Woi fa bele ya population bulian. Udah. Parce que andam. Bulian ya population. Mirandimo. Munya. Bulian dia. Munya. Guru je sampai ni dia. Travis. Ana wai. Munya gra. Asa gidi. Ça va nan. Kidalo. Sina ai wai rindiri. Hakuren Allah aki te fes. Fes non ngoy. Mi yalti bimbi mi naati o kike. Anda da yalti bimbi naati o kike. Tay hande ko mi wacci mi ara mi boro ma bete. Hay la ngi bi changer ko sare ga. To mi le ko sare ko ma ira de ko. Mais au kilande. Katama. Ano ay Noel de. Ça va. Famille. Bari. Alhamdulillah. Balle bari lan hebi ko metti. Gila andu dala. Ha hande neddo turali la. Balle do hakkune ni Allah sa yinne. Mo anduda. Ha hande goddo ko turali la, ari turila. Hakkune ni Allah. Billahi. Par comment? Sa yi non ko mi halanta mako. Billahi mi armi wanni mo kafa. Hakkune ni Allah. O yari ha o hari tef andita o hari. O ini lan ko mi adda mo ndiya. Mi yitti ko mi atadda ngom mo don diam ko ugini yaddugol don diam ko billahi wallahi mi taaki mo de kat. Mi dabbiti mo fi mi lan faala mo yite. Hali. He, hakkune ni Allah. Sa yi ko watti kon. Kufuneru makko ko baleru ni wattiri. O watti tuba yi casa yi de dole ki jutungi. Abi. Kufuneru La faru baleru ni. Tubi. Jaya mu dam dole ki jutungi ngiladi ha ko de koyde do ni. Ko billahi wallahi ye fi mi dabbiti mo amiron kimi ya bambari. Hali. Ko mi wadi. Me andi sans ma no fan. Fi hondu. La ilaha illallah rasulullah. Ahum bini la ngala ni ngakari mi fami. Ko wona dabbitede ni be woli hay inde makko ka radio. Gombe ina tamboyri ko fojo non. La ilaha illallah muhammadar rasulullah. Ibe tegani mo 5 million kala yudo mo tawa anga hebi on boner don accita dum. Ko vrai fojo. Ayuda mo seki akon stir china ko fetu. Minini hay siko e bunnar na geonato yi. Si mi dabbita mo fi 5 million. Akirini min mi yeyi na ko sare na min si mi yabo min. Okay. What? Luar mana aku hubungan? Mi ada jeep. Aku 5. Luar buku dah kuat.
ni goto igol bibi hangi ki den nyamata salata ni ana jede ki gono way wa ko ari no na awdila andi gono dayo wala ni maji ni andi kundo berfini do joni ara ino yana wai oi moso Abda baro do uyara jedi ko Kami Wota Wirtan lah. Ada mata. Ya ada besuru di dalam matong awanan. Lah ya ada roy terase ngam. Roy koye berak ini. Nah, lanjut. Tinta ben ko godda ma parce que mi redi janti arno min ya oh hela langa ko Mbayri ko nebi o mi nangete
yole da wondi e nguli amen dinne hakune ngalla simi nangi mboyri o redintinta ɓe ngu goɗɗo ha maya par ce que kanko tigi o wona redude simen seeɗa way du bandiru caca toru violaydu andi eku tuno de nyenyande ka kafe wal safatu lay tu kafe merci andi safatu don an partenaire janno don o kafe noir kafe makko no moƴƴi vrai wona do dabbitede mo 5 millions jidi mboyri billahi wallahi ko don wari kadi o tuƴƴini ni haali yeyo ka restaurant don ko yarten don noir war don o nyami don bofo jeego habbi o nangalimo war don o nyami ha moƴƴimo waddi don andi tun ko fojo wari o tuƴƴinimo do min sigude ko netana nini harano o nangimo ko yahamo ɗon tun ƴette mo naɓe mo hande kadi ko ɓe ayini ɗon heɓe 5 millions ji ɗi hande walla ko ɗum minni o ratisance makko fab billahi kadman sino 5 millions no gasa bete hay sinayne nangunomo on ɗon zestanayno en seeɗa ka zestanano en kay darin ɗon dari perdi 5 millions ji ɗi o perdi ɗi tawde kadi on ñameteɗe on ha joni ɗum no ko ɓernde tasir kadman non an mbay ko anda wawi seede min mi wata seede ɗum kono mi yettuma hunde wotere ay on boyrijo min ñande Allah waɗi ha mi iyimo o a faami ka hara komi haccomo tun bandiyagama ko ngal lanna nde ñande par ce que 5 millions fe no kadi noon satti ɗo mi perdata ɗi no hannde kadi mbari ndi wata yarde ni 5 millions fe ndo hannde ko sayi on satti ɗo wallahi billahi ko hay siko honto o natoyi min ɗaɓɓitay mo en yettay ɗi non ɗum ko moneni fe ndo hannde kono so paama ɓutti bene a faami an min ko min ɗuma habbo andi o ndimmojo ma ɗon wona ko yeewo ka fewat oɓe mala min ñande kala ari ha mi keɓɓi boyri o andi mi wonami yeewo e kafe a faami ka seli mi mari sabani lesto mi mari mi sonji ka hande hino ko ga juudi mi natata mi foto walla mi gerdata wiyoore am no gandi tum sima ko ba joɗike o miisike ham o ubbinike o fewtillayi o ɓantike anda tuba makko lorrimo tasimi hote ka fulawa kayem ɗaɓɓu golle kasare no kadi aden ani ɗon nde mi gerdata ɗum komi yaari o ko ɓe mi suuɗo tiɗuttata le suuɗagol tum min tum ɗiɓɓe ɗiɗo yarko mi yaari o ilan ɗaɓɓitede ebe ajim ɗaɓɓa komi golla nani ɗaɓɓa komi golla maɗi moƴƴa Fala no on ndiyam pakke ko jelu o simi d'accord et o beurre
vital je vital mo ben set Jara. Jara. Ara ila hewtiɗo lan ari ɗaɓɓugol golle komi deburu yo seeɗa oji ini ɗon lammani gol on mari golloɓe golle on no gollo mi fewno ɗo ni golle komi heeɓi yo mi waɗay siko golle suudu siko golle restaurant siko golle ɗum ɗo fof la gollo o faala gollo haɓi faala gollo mi ndaara ko wayno nan mi wartira yila e ɓeyguru men ɗa na waabi wallitade ɗum ella ala mi waway ɗum ne awa probléme ala joni janggo e yiide samedi nan awa janggo yaaka suudu on tan tawata ça va ouais ça va marsude teeɗa welde teeɗa anno way way ça va non elde sayda ɗum konendiɗa min ko mboyri way c'est bon quoi onno way way ça va non ay koye ɗo koye XL min kay ko kuuga gonno si memi koye ɗo ɗi dara mi woni ɗo suko mboyri ga mboyri no welde ay sayda ɗum ɗonni nan nder ga ok woni seeɗa anana mbuuti ma ɗi tan nam seri ma taw ɗiɗi ok voilà Allô? Allô? Diallo, ça va? On way? On dit jam. La ande restaurant no. Min ni mboyri ni mo jodi ga restaurant ngando o mo wol don fi mo ga radio. Abi, mboyri no ko restaurant maro? Mo jodi ga restaurant ngando. Fi yalla nene goto jango ngey. Ayna nam mo don seedani. Kisang. Mo do. Bido yaade. Wala acco yaade fi yalla bido yaade. Ok, njoni. Babe. Sere do. Nya. Ko gore jong ay mo nudu de lanni. Allo? Mi yawtiɗo mbiɗo yaade. Ko mboyri reedindo ɓe ngwango. Imo ko restaurant gore jwango. Mayna. Babe sele sodu ko juuɗu. Ay so ndetu pale sir. Mayi.
Sio. Kamina mare anatal da jattande ore ma awi ay more iye kon ko adda kadi ko ko tera sigal awi de mata natuka fattu kilandesten yagal ko ronni da kon ko woni da e kamini jogi fattu si tawi woni moy red ni mo am ko gosi kara kaati jalo dara don ta bonno ko won no ngaw Sio. On subo dum ma dum subo dum mi subo onto. Min ma subo dum ta do en fa. O wadi ko min me wada won ko min dardi do. Ko min dardi do. Ashkono dardi kem. Ashkono dardi na. Chonchi. Bi addi be gar revolko. Jogo ma cire. Be mi wopo. Mi dari kam mi wopi mi wopi. Oh, dai chance. Nah, garantan. Bawimo warmo ankat non si a wawi o hirsumo ko keeno filtaka Modiyo. Ada lagi kita jangan. Muri. Mau ada tuh. San. Ini apa yang untuk? Nak belum itu? Ambil